On kinnama, on kofnama, on toronama jam, nguron cellon geno dando on e nyawu jote basal e dendangal caɗele. Musibi tedduɓi amtuɓi yebde ayawo Piindi TV. On calminirame indi geno, en puɗɗirima e indi geno. Lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum, lamɗo mo juumata, faljata, dokko mo gaynata, jogiiɗo mo wasata. En puɗɗirima e indi geno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou cuɓaɗo ɓurnaɗo e winder goto mo geno yiɗi keddiɗe kala o yiɗirma gam yiddame nulaɗo muɗum sallllahu taala alayhi wa sallam. En jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikki ala en garti e yewtere men juddu jeeri mo Oumou Dieng heblanta on kala saaha aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en bismim ɗo juddu jeeriji sikki ala no mbatten sowona e calmidire yeɓoɓe ayawo Piindi TV puɗɗorɗen junggo men nan ma chéri a salminama juuram. Assalamu aleykum bandiraɓe mbiram ko Kadiatou de wiyami ko Sinthiane Sinthiou Garba. Sinthiane Sinthiou Garba jibinaɗo to jibinaɗa France jibinaɗa toon mawnuɗa affaire a yaade Fouta. Si mi meeɗi yaade Fouta. No foti laaɓi peut-être sappo. laabi sappo machallah mais ka juddu jeeri France jibinaɗa eyo noon tigui ala no mbatten so wona garten ma chéri anni salmidire yeɓoɓe ayaw Piindi TV. Assalamu aleykum rahmatullah mi salminima juuromi ñawol alamadja ene salmini wonde plateau onon fof inde mum e yettere mon c'est Ummi Sall to jibinaɗa ɗo Yembal Yembal jibinaɗa mawnuɗa affaire yaade Fouta affaire a yaade Fouta Seydi Sall ewa nonne dontuɗen ɗo banam gorko walla no mbiyen walla no mbiyenɗa Djibril no jetteɗa mi salmini yimɓe ɗo fof mi salmini yimɓe sehilaɓam jolliɗo ɗo e plateau donc min mbiɗa hoɗi Sicap Mbao mbiɗa jibina Sicap Mbao ne jeeya jama alwaali minen kamin judde jeeri mi anda ɗo mawnuɗa affaire yaade Fouta mi meeɗi yaade Fouta lawol gotal jama alwaali jiyar quoi eyo keddiɗo noon ko Djibril sikki ala ko animateur e banggal ɗemgal Jolf salmin yeɓoɓe ayawa Piindi TV. mbeɗen salmina internet o Piindi TV fof woni yeɓe ɗon à travers émission thématique oɗo anda ɓawa amélioré pulaar men seeɗa mi salminima noon fof no mbiyeɗɗa mbeɗe wiyete Mamadou Sy yimɓe fof noddiran ko bacci wi fof yimɓe fof baccuji fof noddiranma bacci wi fof inde animateur ok mi meeɗa yaade Fouta affaire a yaade Fouta a tinnima hoɗon télé gonɗa Proxy TV mbatta toon animateur émission thématique e Jolf machallah sikki ala en natat direct e yewtere men hannde yewtere men hannde woni bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikki ala sen ji émission juddu jeeri ñan fof gaddaten ko yewtere gandanɗa hoorema onon génération onon mbawi hen yewtude donc ɗum saabi ñan fof jewteten eko faati gondigal machallah gondigal ngal noon woni hanki ko ƴamal watteno ɓiɗɗo jibinama haɓɓane tekkere walla so fuɗɗima tidde seeɗa haɓɓane tekkere a rokkama ɓi kaari ɓi kawma ɓi gorgol ma walla bandam dal walla yumma wima ya galle kaaren ƴetta toon debbo ɗum wodno hanki ɓeɗo jaab ɓeɗo calo ɓeɗo porcé eyo wonko waɗat hen réussir 90% hande moƴƴuɓe dañama hen foof dañama hen kono haɗani kala ko réussir échec kadi ina wooda hen wawa hen wasde kono hande sukaɓe mbi guitti ɗum ɗon an yiɗnat hoorema jiina hoorema kaldeɗa ha nandirɗa gara gaddana jiknaɗo ma mbiya ɗum ko o jiiɗima ala ko heddoto so wona validé a faami hande a arat jaada e neɗɗo gondon hitani walla ko ɓuurɗum gara mbaɗam présenté jiknaɓe ma sa waɗi présenté jiknaɓe ma ala ko waɗat so wona validé par ce que ko an yiɗan hoorema joni ko jaltiɗɗon ko on destirɗa ko foti noon son gondi 2 mois ceeron gondon 3 mois ceeron mbiyam sa boom hitande heewi
ko fodde ko jaltidɗon ko on gurdata ko foti noon e dewgal hol probléme o ko woni ko hanki ittama ko woni ko hande ronki yaade holko woni probléme génération hande par ce que wiyete que parfois jignade hoore mum wona cukalel foti ƴamede jignaɗo mum ƴamate poɗɗa ko arde mbiya ko mbeɗa yiɗi ɓi ara yettinma ko hewno cukalel sin ƴame gara mbiya yumma wima karde win yiɗma beele aɗa yaadi hen mbiya eyi walla ala mais hande ko onon jaltat gadda noon jignaɓe moɗon donc mone moon ƴetto konngol ko pamɗon hen hol probléme o aɗa andi auparavant yimɓe fof villageois ɗi resta ɓoli fof village gonannoɗa toon liggotoɗa toon restaɗe ko toon dañɗa fof mais le monde maintenant yimɓe fof won fof a yiɗat yaade ala découverte de quelque chose joni sa yeehi goɗɗo ville a yiyat toon indépendance autorité et chaque personne woni fof no yiirɗa ni ɓe gonduɗa ɓe no sakki no wuurita ni ana sikkat ça peut être pareil pour toi donc des fois ɗum noon tawi changement mo heewi naɗani kono auparavant nomin wurdatno ni en société probléme din noon fof dañatno ala dañata noon quoi ko parent ɗi haalnanno ko ɗum noon ono waɗa ɗum par ce que c'est une obligation de le faire mais maintenant liberté tahi ɗum noon fof wawata dañde a yahat ya goto sukodebbo anda jinna o wondani e jinnabo makko a anda bammo a anda yummo on noon sa jammimo est ce que dewgal ngal on wawma no wadde servir ko jinni c'est ça l'idée est là mais je sais pas comment l'expliquer non mais haal on à l'aise donc a yiyatmo e mbeddo kono wala éducation de base mo anda on wawma som faami jiɗɗa wiidi cukalel mbo koccuɗa e mbeɗa anda jignaɓe mum a anda hayda sa naati hen donc a wawa dañde hen ko jiɗɗa est ce que mo wawma jibinande besgu mo anda janggo no wawma addande quelque mais noon sa kawra sa aɗa hawre ko moƴƴi sa kawra e ko moƴƴi par ce que aɗa yimɓin gummo banggueji goɗɗi gar janggude ɗo taw ko wayni étudiant en étudiante en gara ƴetta suudu ma obligatoire jaaha université walla jaaha baŋnge goɗɗo walla taw ka garɗo ɓaɗade golle ma taw a bonani neɗɗo ina wonde yummum e bamum taw ina fus wuuro ngo jamma e ñalawma ɗum ina woodi de vous savez éducation de base c'est quelque chose de très important surtout parce que influence arabe à un certain moment dans ta vie forcément mais so tawi aɗa dañi fondation bo tiiɗi haydara fondation bo tiiɗi c'est à dire éducation fondation tiiɗɗo fondation tiiɗɗo parent ji ma waɗi e ma koɓe foti ko wadde fof c'est à dire eɓe tottimama éducation moƴƴo an chaque jour a waɗat exécuter les ordres sûr ayi à bas sa tammani exécuter ordre français o heewi hen de wona so mawni fuddotoɗa ɗum wadde c'est inadmissible donc à bas âge sa dañi parent ɗi anda eɓe waɗi mise beaucoup e éducation ma après probléme ɗi ɗon fof arta fawfeɗen ma ɗon e o arta e yewtere nde eyyi sa yi o jamono ɓe jiiya sukaɓe joni ɓe jaltat boowal ɓe jiiya kamɓe koɓe jiiɗi ɓe adda ɗum e nder galle o taw baba mabɓe tinani taw yummaɓe tinani joni noon oɗon dewgal so tawi an aɗa yiiɗi tan taw aɗa yii mo ganduɗa aɗa yiiɗi mo kanko mo yiiɗima aɗa wawi dañde hen ko jolɗi ko jiɗɗa ko ɓuuri jortoma eyyi joni noon fof ina waɗa réussir ina waɗa échec jiɗɗa wiide réussir eyo woni réussir waɗi échec mais ko dañ noon hanki dañani joni quoi par ce que a finan noon joni commence a foti mawde seeɗa ni tan ɓe mbima ɓe habbido sagar quoi tekke ɓe habbido dekkere joni après mbiya eyyi o ko séri boyam aɗa tooña ɗum ha jeehan ha mais sa in mawna anca eyyi ɗum ɗon dañat mais ɗum ɗon omo dañi probléme te onon so woni onon worɓe on jiiɗa
koye mon ɓuuri weɓde onon son jiiɗa on wan mon permettre ndesiyon woɓɓe mais so woni debbo non so woni debbo kam dañat probléme seeɗa quoi mais debbo parce que après ɓe mbiyata ko watta respecté jinnaɗo makko watta respecté jinnaɗo gorko et comme on dit ça waɗani respecté jinnaɗo ma après keɓata ko caɗele ça veut dire par exemple ça comme mbiɗa o haaɓi hen tekkere joni so jinnaɗo ma wi an mi haaɓi tekkere e ɓiye so ɓiye mawni wiyata ko min mi anti hankkadi mi yiɗa konko no watta joni wiye cuhlel ngel ala needi par ce que salim ko ɗum woni probléme mais ko pamɗa ko wiyete ko debbo yitta wowat c'est vrai ou bien debbo ina wiye debbo yitta wowat ko comme par exemple dokka debbo taw yiiɗa neɗɗo mais yaha gillijol par ce que wowima hankkadi voilà ɓe gondiri en fait au fur et à mesure gillin mbawi nadde toon gilli naari en fait après ɗum ça va et saha ene ya mais saha wasiyaji et par pour min que neɗɗo wiyata ko ñande foof gilli neɗɗo comme par exemple hande mbiya neɗɗo gilli machallah ha maayi mi ancatama pour min ko punti gon ɗon par ce que gilli ça dépend e wonduɓe gilli rosete gilli wurnete holno gilli wurnete aɗa wonde mba yiiɗa jogo comportement moƴƴo wayno feewi ha yidde tawma hen aɗa wonde mo jiɗɗa ganca ɗum saabu golle mon ina woni gorko ina woni debbo donc gilli pour neɗɗo wiyatma ko ken maydi ça dépend e golle mum aɗa yiɗ neɗɗo ha ɗon wawi hadde gollo ko gandanɗa hoorema ganca ɗum carrément aɗa naata neɗɗo taw yidde nden ɗon ala ɗon kono gollo ko gandanɗa hoorema a yiɗat ɗum ha ɓurtuni no cikkirɗa ni on jaɓni kam ɗum gilli anda ko firti gilli bel ko watteno ko hanki ko watteno ko hande holko jaaduɗa hen sukaɓe joni ɓe ko yodde guite haal tan fof allo ko jamu manda min komi sigini ko jamono changé par ce que joni jamono waɗi évolué woni évolué par ce que si ar won à l'aise non ar won à l'aise won à l'aise en fait o wiyata ko jamano hanki jiiɗa e jamano hande en fait jamano hanki ko jinnaɓe waɗa choisir mais là malheureusement on est en 2021 waɗi évolué joni ko an waɗata choisir so gorko e bedde tu dis mbaɗa présenté jinnama wiyata ko mbiɗa ko min ko on jinmi soit bama jaɓa soit bama salo kono so bama salima ko ɗo caɗele arata c'est là le problème mais onon comme an gonɗo France onon no guurduɗon ɗum toon minen minen en fait min jinnabam mbaɗi kam imprégné comme comment on dit ça le adi des Sénégalais. Aada Sénégalais voilà. En haɗa. Voilà, c'est ça. Minen gili ko min suhaɓe. Kono firti gonɗa toon haɗani ko wuura ko voilà. ɗo ɗum gur Minen toon. wuura comme les Sénégalais. Si. On vit comme les Sénégalais. Comme mon père il nous a éduqués, koni min mbaɗata suivre en fait. Ouais. Ewa garten e onon worɓe ɓe ko confrontation gulɗo jaw onon worɓe ɓe onon handi ko poème ƴettoy toon ɗum koye internet on kalta rek ko umme hoore mon walla e ɓerde mon on ƴettat poème uji neldon ɗum rewɓe ɓe mbeɗa yiɗma ni lire poème d'amour uji ɗin ɗon cikka kamɓe goni hen taw woɗɗiyani mon onon puntir ɗum rewɓe ɓe ina mbaɗ mon noon son ƴeewi statut ji gilli jimol gilli foof mbaɗon capturé a faami nelda ɗum neɗɗo haalulaji belɗi taw goɗɗiyani mon sen ƴeewi gilli hanndi e génération mo potmi wiiɗɓe hanndi punti ɓuuri hen heewde e ko wuura ko tricage ɓuuri heewde e ko woni ko original aɗanni le principal souci emin goni ɗo des fois min ƴettat film ko anda ko quelque chose d'imaginaire min jiiɗa ƴettude personnage on ɗon
min adda ɗum e réalité o or que c'est différent par exemple a yiyat hannde sukaɓe rewɓe yeeɓa wiiri wiiri yiya jojo waɗa goto comportement wonɗa ça devrait pas être un comportement digne de kalɗa ko ene woodi importance mais ça ustine français o seeɗa ɓeydoto welde par ce que jiɗɗa wiide hanndi keɓe kollirat koye film uji ɗi eɓe jogii haydara eɓe mankani wona réalité guuraɗo te et pourtant heewɓe bonni heen dewle mumen heewɓe mbaddi heen kadi e wondiɓe mumen donc le bien matériel n'a pas d'importance mais pour min yidde neɗɗo c'est au-delà de ça c'est quelque chose de sacré et fotani wonde ko anda neɗɗo waɗa ɗum forcé neɗɗo tawi hannde ko ɓurno wadde normal nos parents soɓe yiiɗi kat en desa goto debbo gonɗo to c'est aussi simple que ça à l'âge de 12 ans il fallait que kamɓe eɓe waɗa créer lien entre an e makko parce que a haali ɗum tantôt duñu bëgg dañuy miin jitta ngowat eɓe jitta eɓe ngowat à l'âge de 12 ans so tawi aɗa anndi su gorko à l'âge de 15 ans ou 18 ans mais neɗɗo gollorto ko ɓeydeɗa yiddem so woni to a ari tan heyyo jidda fof ko jogoma jafɗon e konngol ma fof ko ronuma ɗon kadi adda neɗɗo wowmade mi haalnuma goɗo affaire on est d'accord là-dessus te onon worɓe ɓe mbo potimɓe wiide onon mbaɗi égoïste non yidde nani sa hasi ha yiɗima gasi non ko wawi arde fof onon wawi ɗum wadde enduré mais so tawi relation ko hypocrisie hypocrisie mais gilli min je suis pas d'accord gilli ɓeydet gilli gollet on est d'accord in usto in ɓeydo sans dépend e gondigal ngal mais la base par ce que so gilli ustotano aɗen kam neɗɗo ko gañɗa neɗɗo a ƴetta haaliss ma arnanne debbo mba yiiɗa ndesiya ɗum mais des fois yimɓe waɗa non neɗɗo so wirtima galleji fof resimam gilli in gonno ɗon cheyɗani noon arat hoɗo moon probléme aji mbad joni noon goto moon fof yejjit ko wonno ko hanki adda ayi par ce que so goto fof so wadde goɗɗo tan yiɗat kin aybin jomum hankkadi yejjitat hay soko ñalawma goto teddugal gonnoɗo hakkude moon goto moon fof la preuve hande son certi goto men fof yiiɗa goɗɗo resté walla goto moon fof échec goɗɗo yilto goto moon fof wiyata ko ay min certi yilto ko no hoyri won debbo won gorko par ce que gañgo natat en naata a faami in famɗi mo jiita in waɗi noon yimɓe ceerto gon sehilaɓe gon complicité gon hakkude bandiraɗo debbo e bandiraɗo gorko mais mbe sikki in famɗi waɗoɓe noon hannde donc côté on ina woodi joni an diftu konngol ngol anni gara ɗum noon sax joni sa jewti ha nder sa ko suhaɓe rewɓe ɓe quoi par ce que kamɓe ɓe mbiyatɓe on nani kamɓe ɓe mbiyatɓe min rokkitma ɓi kawma joni kamɓe ɓe wona hen haɓe yalta bowal ɓe ñii neɗɗo mo ngannduɗa kamɓe ɓe jiiɗi ɗum joni noon ko oɗon ɓe rawat ɗum eɓe ndewe goɗɗo eɓe ndewe goɗɗo joni wadde firti debbo tawanno won mo tawdunoɗa ina wondi ina yiɗidira mum joni noon forcé ha naatema ndesdiron après so paari woppuma ɗon yaade on ina fijoy et ɗum c'est très dangereux ɗum noon ko ɗum noon noon mais sukaɓe soɓe rewnon oɗon mission o bonnata quoi mais ko sukaɓe rewɓe ɓe min mais est ce que aɗa andi debbo mbo yiiɗa ɓuuri wawde maslude e gorko mbo yiiɗa c'est ça gorko so yiiɗa tan gondigal moon fewta gorko kam so yiiɗa tan o yiiɗa mais an debbo aɗa wawi wadde hen affaire maslaha maslaha hawa kanko hawa ara aɗa wawi wadde et joni pourquoi gorko watta maslaha maslaha ko yimɓe ɗiɗo non maslaha ko yimɓe ɗiɗo mais an debbo an ɓuuri hen walde en fait ko ɗum woni probléme yimɓe fof wiyata ko debbo muñat kono wona debbo muñat ko enen ndi fof merci c'est ça merci ko enen ndi fof parce que couple ko debbo e gorko wonat debbo tan taw gorko waɗani effort debbo wiyata ko pourquoi konko watta effort mi waɗa waɗa effort tu vois ko enen ndi fof waɗata effort si hanki par exemple bamma wi exemple mi hokkima ɓi mawnam walla ɓi gogo am tout ça et tout enen ndiɗo par exemple a meeɗa yiidema min meeɗa yiidema par exemple en mbeɗi marié mais min mi yiiɗa tu vois
elle nari, elle va du mariage, tout ça et tout. Anne, ça va d'un effort. Pourquoi Mimbre va d'un effort? Tu vois? Il faut un effort. Elle a dit qu'il faut un effort pour. Elle va pour Django. O yiɗi wiidem kanko so waɗi effort en tant que debbo gorko waɗani effort ne muusat c'est vrai noon so woni ko film wiyete ko actrice o ko debbo rôle dewgal ko ɓuurko hen heewde ko ɓuurko hen tidde ko debbo jouat la preuve gorko ina wawi bonde sa naata galle a andata ɗum debbo so moƴƴi fewno galle gorko so moƴƴi gorko so moƴƴi debbo moƴƴani sa naata galle a anda ɗum eyyi mais noon ndef ko weli weli foof ina foti wadde lamɗam debbo ko joom galle mum donc debbo tinni ina foti waɗede encouragé aɗa en gadde taniraɓe men ƴewtani men kaari jibini waliya mais kadi babiraɓe ko wallunoɓe te kadi waw goor enen en natti ɗum haalde enen a jimata yanani debbo tan mbiya vraiment ko neɗɗo moƴƴo wonno ko neɗɗo nanannoɗo wat ɗum encouragé guila gurdam makko ɓeyda wonɓe joni ɓe yiɗata koɗe xemmem e mbaɗat xemmem on jettottoɗo foof eyyi firti jiyatma e physiquement tan jiɗma ni taw yidde nde woɗɗiyani wonko jiɗema mais onon ne on mbaɗat poosé ko mbaɗon poosé un jour mbaɗon poosé jafɗon e konngol ngol foof mbaɗon poosé par ce que won rewɓe seeraɓe nder lune de miel mabɓe ɗum ɗon kadi kaalen ɗum aɓe woni habillage uji funtoɓe worɓe taw ngala e jomumen so woni jomum ɗum yir debbo resɗum garon ha ñan lune de miel mum ƴeewa debbo wone ittuɗin wat démonté ittu perruque joɗɗin ittu foof joɗɗin ittu après noon an par ce que non neɗɗo aɗa wawi fewnitade mais desowo mo yo yi naturellement kadi wo réussir debbo rek sababu joɗnam mum ay allin tete rokkir hun foof tete ha hedde cofdam a sofat rek extérieur yidde ko intérieur merci c'est ça te a wawa yidde neɗɗo taw ko 100% jiɗɗo neɗɗo a waɗat ɗum complété ɗum woni yidde neɗɗo mbiɗa yiɗi neɗɗo yo foof timma Allah rokkani ɗum hay goto neɗɗo wawa timmidde foof il faut ko waɗa ɗum ngakki mais e mbima sa yi gondigal hakkude debbo e gorko onon gondi hitande hay goto mum jikku mum waylaki yiyani hoore mum ɓeydare e jikku e needi e foof gande onon ɗiɗo ala e moon mbaɗɗo servir keddiɗo il faut goto moon waɗa servir keddiɗo goto moon foof yiye ɓeydare goɗum par ce que ma goto moon jaran ɗum accude jikku mo moƴƴani mum sababun oye accu ko weeli ɗum ko wat ko weeli ko gondiɗo mum ɗum woni gondigal mais il faut kaala haal an ka jimo hoton jimta ka jimo anda ko woni jimi chanteuse adima ka jimo ko jimta quel genre de chanson hol jimol battan hol jimir jimta hol jimol battan musique arabe e jolfo jimta ɗum galle moon pulaar haalte hen yaay ma e bamma fof ko haal pulaar bamma haalat pulaar yumma ko haal pulaar e hoorema mais o haaldata e moon pulaar wadde kanko tooñma kanko tooñma ke mais anne a mawni aɗa foti wadde effort par ce que samsambo koɗɗon o onon haal pulaar en tan gonto ko ɗum woni probléme wallahi mi famade mais sinno saga mi haala pulaar ni yimɓeɗe foof par ce que guille komi woni cohle nder jelfuɓe mawdimi c'est ça la raison mais sinno saga mi haala pulaar mais a waɗat tarif jimɗi jolfo e jimɗi oɗo pourtant aɗa wawi ɗum windude pulaar sa wallanemi pulaar ma ya jimɗi jolfuɓe mbattaɗi allah sidno komi yidde haal pulaar komi yidde haade haal pulaar mais ɓe wallata kam hen ɓe ballata oɗo jiiɓi somi higalmi par ce que ko bi gorgolum ko bi kawam kam ko sibori kam haal pulaar mais o haalata kam pulaar o haalata kam jolfu tan o tawi an a yiɗa haalde pulaar no feewi il faut aɗa waɗa haal pulaar aɗa waɗa hen osé mbaɗa hen filim e a suusat adun kala ko mbawɗa wadde il faut que cuusa sa suusani a yata tu sais hay minen min pulaar amen laban tu vois merci c'est ça ay o France woni toon te toon ayi peut être ɗo hande ko jiita ɗo haal pulaar onon on jiita groupe whatsapp pulaar
mais on fait hal minen fof mais so yawti hande at pari pour arde plateau juddu jeeri pulaar aɗa yiɗi wawde pulaar aɗa yiɗi wawde no feewi a ɗum yurminima de joni noon Anni ko ka haalpulaar ka artiste e banggue hoɗon en fait min tami manager culturel au début hip hop rap tottikam fof ko dañi parce que depuis 2009 ben waɗum sur pas mal de formation management culturel management artistique ainsi de suite après français o tan ustuta seeɗa après nden fuɗɗimi wadde viré nak ci animation présentation événementiel après wi kam pourquoi pas waɗa te an sa wallama a yahat par ce que an aɗa waɗi show aɗa om suusi aɗa waɗi show présentateur événementiel après nden fuɗɗimi wadde présenté événement et en 2019 je crois bien fuɗɗimi wadde présentateur. Pourquoi cuɓiɗa wonde animateur e banggue jolfo comme bandam debbo goliɗo rek min depuis ma naissance mi meeɗa yaade Fouta mais yayma ko haalpulaar yayam ko haalpulaar bamma eɓe kaaldema pulaar babam na haalpulaar kono ko pulaar Dakar rek pulaar Dakar parce que minen fof jiɗɗa wide bamma ko juddu jeeri pulaar mum laaɓani non pulaar mum laaɓani parce que min au lieu min jeewoya mowo e haalpulaar konngol ngol eyyi e haalpulaar paresse intellectuel jolfo ɓurma baɗade a jettat ɗum rek waɗa ɗum remplacé mais pourquoi on mbawa nadde hande guila YouTube e foof hande janggude pulaar saɗani naate Facebook mbaɗon tappe oɗo pulaar par ce que son jiiɗi wadde tappe poème d'amour on jaltinat ɗum on jaltinat ɗum c'est pas ça c'est que hande c'est le wolof waɗi dominer pulaar ko ɗum woni probléme wolof waɗi dominer pulaar mais et pourtant waɗani dominé de par ce que kamɓe ɓeeɗo ɗeɓe jeehi ɗo keɓe ɓeydare e ɓeɓe jeehi ɓe onon hande ɗo gonɗa ɗo ka haalpulaar hande mbeɗa yenna milieu mo gonɗa so fulɓe jaltinama ɗon famɗat ko heddi oɗo ɗum woni ɗo so haalpulaar en jaltinama famɗat ko heddi mais holko woni probléme men holko woni probléme men kaalen ɗum woni gonga enen en duñat en duñat yimɓe men pusɗo a nanani pulaar a jalkitet ka ɓoccone pourquoi a nanani pulaar alors que neɗɗo sohli ko wallede e ballal mo ballateɗono comme émission juddu jeeri e ballal mo ballateɗono ko wallude kadi koye men enen par ce que yimɓe men mo mbasten ɓe ina jaaha banggueji goɗɗi enen mbawi waddeɓe récupéré mais holno mbaɗirta récupéré neɗɗo il faut que tawta ɗum e ko yiiɗi ko tawta ɗum e ko woni ko hande émission wona bolle puyɗe mais pijen jalen cuusdiren cofta a faami jalnaki enen foof ken haalpulaar en te gandal yonta ko nanɗa pulaar a ɓeydiyat a faami te toujours neɗɗo pour ganda e aduna ha neɗɗo maayi koye jangde woni eko wawi wonde foof donc onon kon ɓeydare e banggue mo gonɗon ɗum ɗon noon gonɗen e haɓade garte eko gonɗon ko jalnaki animation mo battono to e ɗemɗe goɗɗe ɓeydare enen hande animation batteno ɗo e pulaar animation animatrice uji animateur fulɓe foof nene banggueji goɗɗi pourquoi enen cohli ɗum e leñol men hay siko ɗo jibinaɗen ɗo mawnuɗen ɗo mbaɗɗen foof ali hay siko renduɓe peccat kono noon garten eko gonɗen ko d' abord mais pour garten hen on gona ɓoccode de mais on ballaka par ce que ɗo jibinaɗen ɗo mawnuɗen ko fréquentation mon ko ɓuuri ko hen hewde ko wajiɓe men et pourtant on mbawa wiyede haydara enen jogui hilifade men diine e aada e yimɓe men mawɓe alduɓe mbo woɓɓin poɗidir banggue goɗɗo banggueji goɗɗi taw pulaar mabɓe laaɓani wadde alay saago onon ne balle ɗon par ce que machallah wonko Allah rokki fulɓe kono ko heddi change méthode hol méthode men hande pontidiren e yimɓe mbasen jalkidde manda son paami ko jiɗmi ko haalde ɗon beɗi toon adde seeɗa no addu hen ha heew principal souci o banggue on ɗon a wonat e goto rassemblement par exemple dana yimɓe sappo la moyenne koɓe haalpulaar mais somin fuɗɗima yewtude rek e haalpulaar a yiyat ɓe wonaɓe haalpulaar eɓe fuɗɗotomen wadde traité de raciste par ce que en général wiyat haalpulaar no waɗi raciste eɓe ñohat tan or que c' est pas ça
hande sa yira ko gonɗa ko goɗɗo ne yiɗi ko woni ko e principal souci o woni milieu activité ɗi min wonat ɗi haalpulaar waɗani toon domini hande sa janggi haalpulaar holon utilité dañatma c'est bien bon ko langue men normalement minen si il dañi mais ko mbimi ko nani enen goppi yimɓe men jeehi par exemple hande côté bi bo yiɗimo de expliquer parce que yoɓemɓe ka raciste hande ɓe yummum wona hen haalpulaar bamum ko haalpulaar wallata on est d'accord là-dessus mais hande tawi hande min somi janggi pulaar télé gonɗi ɗi ɗo walla radio gonɗi ɗi ɗo est ce que hande son woni 50 haalpulaar onon wawi liggade on liggata parce que la moyenne de la population jolfo yiɗi eɓe animateur ɗi non mais a wawirta ɗemgal ma rek pour liggade non mais aɗa wawi liggade e ɗemgal gongal par ce que en mbiyata c'est force yo yimɓe fof gar liggoye pulaar goto fof ɗo ɓeytu par ce que enen hande en mbiyata fulɓe fof yo gon animateur animatrice non en mbiyata noon fulɓe yo mbaw fewnude oto fulɓe yo mbaw fewnude maade fulɓe yo mbaw kala ko cohluɗa taw pullo ina wawi waɗandem ɗum golle ko golle ɗemgal ma ko ɗemgal ma c'est pas parce que a wawat ɗemgal rek pour golle non non eyo a faami donc wawko ma ko d' abord par ce que ine waɗma servir ma sohloye ɗum jangga te hande a jangguinaki mais sukaɓe ma so gari jangga jaam babam ko haalpulaar wonno mi nanan pulaar est ce que ma welma weltama de te hande kala mbiyaɗo aɗa nande pulla farnoto an somi yinom hande wimama aɗa nande goɗɗum est ce que ma wel alors an hol probléme mo perɗa dande milieu goɗɗo jaaɗa kalɗa fulɓe jalkitma walla jaaɗa e jolfuɓe jalkitma minen presque sehilaɓe amen fof koɓe jolɓuɓe quoi a dañat sehilaɓe ɓe ganduɗa kamɓe koɓe haalpulaar ko ma mais a dañat probléme aɗa haala demgal ma quoi mais parce que sa haali ɗum comme kaw no wiyata ni ɓe jaɓatma hamma ɓe mbiya oɗo ko woni raciste affaire wi noon to wona ɗum ɗon ha affaire o yaha ha lerta yimɓe ɓe hersat haade demgal amen quoi onon jiiɗirata eyyi minen jiiɗirata mais min kam Allah omo walli kam min nanani no fewi de mais somi fini comme umi oɗo minoma ko gardi ha joom addi wi amen yoɓe jaa arɗo e nder taxi o fof mbeɗa wiya ɗum umi an haalden haalpulaar mais kanko a haalden makko o wi eyyi affaire o jarat quoi et pourtant son continue noon joni liggo min wimo à partir de hande min somi emi ɗo inchallah minen ma somi mbawi yiide fof travail ensemble ay way dokkane kam mo juuɗo way poɗɓe seeɗa machallah félicitations ma chérie hol probléme mo perɗa dañde surtout noon an gonɗo to an gonɗo caggal leydi aɗa jogo probléme haalde pulaar e nder sehilaɓe ma ou bien walla gara kalna haal pulaar wima Oumou ɗo andanani pulaar a jogui probléme on non minen min kewani dañde oɗo probléme ɗon dañta on probléme franchement min kewani dañde oɗo probléme parce que minen France so Allah kam ene heewi haalpulaar heɓe min jinnaɓam ne haalde hen pulaar nenam babam gogam foof saha min e mawnam min mi ñamena min kal pulaar kono vraiment min ngala on ngala on machallah anni hol probléme mo dañɗa hen sa wi pourquoi pulaar o fewta par ce que somi woni galle mi haala pulaar ɓe jala kam walla ɓe kom umma ɗo a wawan haydara joni tan somi yi hoorema mais heɗot mais à part de je ne parle pas pulaar mais affaire noon babam mom vraiment on parle bamma haalat pulaar souvent bam haala kam pulaar ka vraiment haala kam pulaar mais français ma ene heewi de a janggat mi jangat hoɗon classe mbatta franco sallallahu taala wa sallam machallah joni an keddiraɗa tan arde milieu pulaar o ɓeydeɗa famminde eyyi garen question réponse émission men gasi jaañi hooñe hoore heende ha won 3 fois jaañi hooñe hoore heende jaaño hooñe hoore heende jaaño hooñe hoore jaaño hooñe hoore heende jaaño hooñe hoore heende eyyi ha 3 fois jaaño hooñe hoore heende jaaño hooñe hoore heende 3 fois jaaño hooñe hoore heende jaaño hooñe hoore heende aywa a jaaño hoore hooñe heende jaaño hooñe hoore heende
Jaañe hooñe hoore heen. waɗ ha on 3 Jaañe hoore heen. Jaaño hooñe hoore heende. alors reftuel Jaaño hooñe hoore heende. jaaño hoone Hooñe hoore heende. jaaño hoorene Jaaño hooñe. Jaaño hooñe hoore heende. jaaño hooñe hoore hen jaaño hooñe hoore hen jaaño hooñe hoore hen kalkon mbawa noon question ji on nawrat ɗum so noon garta prochaine émission taw on ɗiggini ɗum o jaaño hooñe hoore heende. Jaaño hooñe hoore hoonde. Hoore heende. Jaaño pourtant pulaar ma in laaɓi an ka kolɗureede tan. Jaaño hooñe hoore heende. Jaaño hooñe hoore heende. Jaaño hooñe hoore heende. Jaaño hooñe hoore heende. Machallah. Eyyi noon tigui ala no mbatten so wona calminen musidɗo men tedduɗo ko wayni Amadou Ba ha to Rosso a salminama on ko guiɗo leñol guiɗo fulɓi kono noon enen calmin enen jaa ha to e Espagne Diary Seck Amadou Kosa Thiam Diouma Hammadou Sow on calminama dendagal bandiraɓe weltantoɓe Ayaw Piindi TV ha tengte émission mon juddu jeeri dowuji mon e machallah onon ɓeyda men doole e semme e nder ko mbatton amen ko encouragé gande minen tin ɗum no fewi minen calminira on juuɗe ɓernde ko ferguita e ko tata onon ñaaga yaafuy gonɗen tan koye état nde tawno goto foof aɗa jogui lowre mbo remta enen eto remde lowre men tan bandiraɓe mbaɗi min duwaw minen duwno on jaam e kisal nden ko jomiraɗo yo saro e meɗen